Musidɓe ɓe, on jaaraama. Haray mi salmini on, mi lanndike so tawi jam e kisiyee no tooli hoore mooɗon. Kala ko wonirɗon ka laalagal aduna, hannde hiɗen ka saare meɗen ɗo, ɗum woni leydi Italie, saare kente Ferrara. Rowani men arno, ɓe werni men, ɓe welnani men, men ari men nafi. Hikka ka no anndi ɓe innay wo, ka wowɗa duumaade wo, ma rewta ɗon. Hikka si a remi honno, hikka si a remi maaro, ko arata ma sanka foññe, ɓay haray pakke on no moƴƴi. Awa noon hikka noon men hewtii ɗo ka musidɓe meɗen ɓen, on yi'iino ɓe déjà, kono ɓe sifanto en ko honno, ɓe anndinay no ɓe innete, ɓe anndinay en ko honno mojobere maɓɓe nde woniri, ɓay no mi innirta noon, pulal ngal ko fina faama faamina, ko fanɗinɗo fii pullo fanɗi, kono fii pular e fii pullo fanɗa. Musidɓe, on jaaraama. On jaaraama. Innde mooɗon e yettoore mooɗon, no waawi annditinde kadi ko honto iwruɗon ka Lagine? Min ko Jan Diallo, ko Lagine. Honto on? Pita, ko winata ɗon Gongore, plus précisément Leɗaɗe. Leɗaɗe. Haray onon kadi, ma noon ɗo maakete ɗon? Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Min innde an ko Alhuseyni Diallo. Immorɗo e Lagine, e Telimele. Telimele. An? Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Min ko Boubacar Bari, iwruɗo Mamou Fodé Hadji, diwal Fodé Hadji. Diwal Fodé Hadji. Bisimilla, haray e min weltike ko wirnuɗon men ɗo kon, kam mojobere mooɗon ɗo. Haray noon hannde ko addi men ɗo, rowani men arino déjà, on welnani men. Hannde kadi, e ngol ɗo kadi o noddi men kadi, men anndi ko teddungal e considération watta ɗum ɗo. Haray men faala yon sifano men seeɗa, anndintino wonɓe ndaarde ɓe, ko honno mojobere mooɗon nden innete. E kadi, ko honno wonirɗon à par rapport rowani e hikka, si tawi changement waɗi e muɗum, si woodi ko ɓeydi, ma si woodi ko ɗuyti e jokkere enɗanɗi mooɗon ko wonɗon gerde kon? Haray ko ati kon d'abord, min inna alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Haray min weltanike on onon taw, surtout an Ariane, wonɗo wallitagol hara na menen ɗo tun ɗengal pullo fop. Haray ko woodi ko mo yaalima, mais no fanɗi mo anndaama ni ni. Donc, ati kon d'abord min weltanto ma. Ko watti ɗon, wano no wuulirɗa noon, e rowani min organise noon la même chose. Donc, association amen on ko association mo marɗo presque un an et quelques mois. Donc, rowani min organisirno wano ni. Donc, après ça, min progressi moƴƴa. Parce que min organise, min waɗi bureau exécutif amen on, min fuɗɗike cotisugol, min fuɗɗike, c'est-à-dire objectif ji ɗi min faala ɗin affaire association on, fuɗɗike yaarugol yeeso. Donc association on, min inni mo Pottal Ɓantal Fuuta Jalon Ferrara. Donc ɗon min inniri association on. Ok. Bisimilla, haray no faɗɗi e moƴƴude. E si feƴƴii ɗon, haray ko honno woni feƴƴirde hakkundeeji mooɗon? Alors, hakkunde amen ga, alhamdulillahi rabbil alamina, depuis min haldi, min wadde nde mojobere pottal ɗo. Donc, ko ati kon d'abord, respect njalano hakkunde amen. Ko watti ɗon kadi, min fof meɗen mari idéologie gooto, c'est-à-dire anniyeeji gooti e pular. On faami? Donc, lurral alaa hakkunde amen. Donc, ɗum ɗon tun, min on ɗum ɗon no yoni lan. Ko tawi ko lurral alaa hakkunde amen. Kadi teddungal no hakkunde amen. Donc, ɗum ɗon no ɓuri men jonnude appui e solidité ko nder association amen. Bisimilla. E hara mi falandaade, ko honɗum woni projet ji mon ɗin hikka e ɗo e hitaande araynde? Mi fewta ma an. E haray projet ji amen ɗo hikka e hitaande araynde. E disons, ko men waɗi kon haa hewti ɗo taw, falta yititorago on pe ɓaawo. Parce que wona année passée, wona hitaande feƴƴunde. E tawi miɗen mari vice président, miɗen mari président, bon, ari ɗum ɗon fof min organise an ɗum fof. Allah waɗi min organise ɗum ɗon fof. Ɗon miɗen mari trésorier, miɗen mari kadi organisayɓe vraiment hara chaque event, e ɗuma haaju ko watta o. Ɓen ɗon ɓe waaway ƴettugo disposition ɗum ɗon, hara ɓe waaway waɗde fof muɗum ko organisa ko en fait. Hara fof ko organisa haa moƴƴi. Kono affaire financement on, haray ɗum ɗon kadi hara no woodi waɗaɓe projet ji ɗumaniɗi, e comment dirais-je, wonuɗi important quoi, fii pottal fii Fuuta Jaloo on, a faamude. Haray, par exemple, wona no invité, no noddiraɗa ɗo ni. Meɗen anndi an a waɗde ɗe golle ɗo. Vraiment, ko siɗɗo men, na men fof mari ɗuma e fee maɗa. E comment dirais-je? Na men fof naɓidi e ma. Donc, on ɗon, su ɓay men lanndike mo tun, waɗi ɗum ɗon tinna tinna. Ɗum ɗon tun kadi ko huunde innete ndara no huunde important moƴƴa moƴƴa. E kadi ko hikki ɗon wona ko arta kon, inchallahu, men alaa innugol haray, comment dirais-je, alaa taw projet wonɗo fils. Kono si ɓuraali ɗo, inchallahu, men waɗiray ni, inchallah jaɓi. Bisimilla, no faɗɗi e moƴƴude. E lanndal hikkingal ɗon ngal, damal ngal hino udditanii fii kala faalaaɗo taweede e mooɗon? Alors, fii damal o association ɗo, ko fii ɗemngal pullo. Parce que ɗo, depuis min fuɗɗi ɗum, wano pullo Sénégal arti tawti men. Wano pullo Guinée Bissau no hakkunde amen. Donc ɗo, c'est pas, idée amen o wona fermugol, c'est-à-dire innugol tun ko pullo. Mais objectif amen on ko fii ɗemngal pullo. No faamira? Donc kala ko woni ɗemngal pullo, haray on ɗon baafal ngal no udditi. Bisimilla. Ɓayno no woniri noon aduna on ko noon jooɗori. No woodi italien ɓe ara ɓe mari association. No woodi américain ɓe no mari association. No woodi hay Guinée ko men ressortissant guinéen wonɓe Italie ɗo, mo bee kay no mari association mum. Ɓe inna lemurere nden no jeyɗi kono ko bitti bitti waalira. Nde waalori, on faami? Donc haray ko ɗemngal pullo woni fii association amen ɗo. Bisimilla, no faɗɗi e moƴƴude. E haray mi ara ka mooɗon. Onon ko honɗum woni nelal mooɗon e fii musiɓɓe men wonɓe gaa ɓen tawaaɓe ka association ji, maa ɓe alaa arano gaa kono alaa jaɓude naatde ka association ji, wonduɓe e ɓeynguureeji mum, maa ɓe wondaa e ɓeynguureeji mum? Eyi, haray ko noon, haray meɗen tori yo ɓe seeno, ɓe tawde. Parce que haaldi fotti on, ina fooli. Parce que on e nder jooni ɗe wote Sénégal feƴƴe ɗo, ɓe tampini burigol. O anndi ngol jamaa on, gooto gaynta. Bono adama gooto waawata si hirde burigol. No si woni, hono ko ɗum gootum, ene waawi hirde, kono si tummodiraama, gooto waawata hirde. A yii, ko ɗum si tumodiral hino moƴƴi, meɗen tori no jamaa on fuu, kala pullo wonɗo takko amen ɗo, maa ɗum woɗɗuɗo, men tori on tigi yo seeno men tawde sabi Allah e Nelaaɗo. Bisimilla. Haray ko ɗum woni toon. No faɗɗi e moƴƴi. Haray onon kadi ko honɗum ɓeytoton ɗon fii nelal mooɗon ngal e ɓee sukaaɓe wonɓe gaa ɓe tawaaka ka association ji, wano wonduɓe e famille ji mum, maa ɓe wondaa e famille ji mum, maa wonduɓe e weldiiɓe mum? Ko honɗum woni nelal mooɗon ngal, message mon on e maɓɓe? Haray message an on, min ko mi mari ko mi wolna ɓen sukaaɓe yo ɓe anndu piiji dan, piiji tati goɗɗo defanday ɗe. Ko maa kon, e ko maa, e ko, c'est-à-dire, e mo maa on. Ɗin ɗon piiji tati, pullo no anndiraaɗi, no duwaɗi defandugol. Donc, neeɓuɗaa e nder caangol woo, sedi a wontata leggal. On faami? Donc, neeɓuɗe leyɗe Porto ɗo, sukaaɓe yo anndu tigi tigi on, c'est-à-dire, e wonata italien, e wonata européen. Hay ɓiɓɓe men wona ɓen heɓeede ɗo, koye watta yila e mum moƴƴa. Min goyna enen mi maapani, ma ɓiɓɓe ɓe won ɓen heɓude ɓen enen. Ko taaniraaɓe men wona ɓen jibineede ɗo, ɓay rowane. Hiɗa si a wattanno yila, a tawano ɗo sonnaaɓe tiggiiɓe, e sonnaaɓe iwruɓe ko men. Kono alhamdulillahi rabbil alamina, min huunde wootere no welilan e sukaaɓe ɓen ɗo, ni Italie, Beru, ittande ma Bologna, han Ferrara ɗo, ko mi anndi ɗo, ɓe buyno addude sonnaaɓe mum ɓen. Ɗum ɗo no wallini lan ɓernde nden, no weltini lan. Parce que ɓe hollude peewal e nder ngurdam maɓɓe ɗan. Faami? Donc, e nder ɗum, ko mi ɓura ɓe wiwde kay yo ɓe wattu ko argol wonde e, c'est-à-dire, e ressortissant guinéen on. Soit ko famille maɓɓe, ma wona o association mo men organise ɗo. Ɗum ɗo no wondani en nafa enen arɓe ɓe, no wondani nafa jiidi ko ɓe jiidoto kon, no wondani nafa hay e taaniraaɓe maɓɓe. Hay woni, so a woni e nokkuure a fuɗɗike jiidagol ɗon, anndu a sinci hoɗo. A sinci hoɗo. Bisimilla, haray men weltike e ber ko wernuɗo men kon, e ber saay mo jonde men on, e ber ko sifiɗon ɗo ɗon kon. Haray e fii tun faalteeɓe tawtude mojobere mooɗon nden. On hiɗon mari wano ɗo ni koyte kon ɗerol woni page ka hoore weeyo, hiɗon mari tonngooɗe, ɗum woni numéro téléphone ka yimɓe waawata on tawtude. Ko honno faalteeɗo tawtude e mooɗon, ko honno o tigi gerdata haa humpondira e mooɗon? Awa, niveau amen on fen ɗo, men alaa page Facebook. Donc, affaire sociale, men hewtaali ton tawo. Wano no mi woliri noon, ko association keso. Donc, min faala tawo gérugol suudu ndun tawo. Min gonga, français ɓe, min waɗa arrangement. Foyer amen on d'abord nder association on, si min hewta on niveau ɗon. Faami ɗo ni, wano ko min woni vice président on, pardon, président on, ko ɗo woni vice président on, ko ɓee ɗo woni conseiller on. Donc, entre temps, min mari kadi e trésorier ɓe. Ɓay noon naafi e waaway lanndagol fof. Donc, haray contact ji ɗin, wano min président on, wonɓe ɓen feera ɗo sukaaɓe ɓen, ɓay ɓe yi'oyay vidéo on, si ɓe fotti e an, ma ɓe jogii numéro an, yo ɓe contacta. Si tawi ko conseiller on kadi ɓe yiide e mum, yo ɓe contacte conseiller on. Si tawi ko vice président on ɓe yiide e mum, yo ɓe contacte. En tout cas, ɗemngal pullo ngal woni noon Sénégal, woni Burkina, woni kala ko pullo woni. C'est-à-dire, la porte est ouverte pour tout le monde. Damal ngal no udditanii mo bee, ɗemngal pullo. Bisimilla. Awa, haray men weltike, men jarni on ber ko saay ko jonɗon men kon, albarka mooɗon, on jaaraama. Vraiment, merci beaucoup. On jaaraama, weltike moƴƴa, albarka. Haray on jaaraama noon kadi. Awa, haray musidɓe, no mi haaliri noon, haray hannde en hewtuno Ferrara ɗo, ka musidɓe men, en wiimi en hiihi haalayɓe Pulaar, ka association maɓɓe woodi ko ɓe ɓeydondiri e meɗen, ka ɓe woni nodditude jamaa on, ɓe anndina en ko honɗum kamɓe kadi ɓe marani en, ɓay ko woowi rowani ni, ni on men arno weluno hikka kadi meɗen ari no saadi kadi welde. Haray kala faalaaɗo tawtude mojobere nde woni wonɓe ka caɓɓo e takko ɗo ɓe ma faalaaɗo humpondirde e maɓɓe, wano wanɗo waɗi waɗugol organisation ballon, ma yiidugol anndindira e ɓeynguureeji ɗin, ɓanta naamu ngun, ɓanta Pulaar ngal. Haray bisimilla, mi accoya ɗon numéro ji dow ton, e on waaway humpondirde e maɓɓe, ɓeydondiran e maɓɓe. No mi wi'irata non, Pulaar ngal ko fina faama faamina en e saayi, si Allah jaɓi.